assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓen ko ɓayaw Pindi TV cakkal yettude Allah e julde rasul min calmini gote mon kala weltare e fartange kewɗo beelam kewɗo artude jotaɗo ɗo e sifande addu noon holko sifa e kelle gadan jeydi leydi Sénégal e oɗo subaka altine nayi lewru juillet 2022 ene wayno jeynenkoɓe leydi Sénégal e kuuɓal gatti oɗon fannu dawrugol kono kay fannuji goɗɗi ene tawa e nder ganduɗa ko rubinu jeyndeje oɗo subaka wadde mbiyen ko fandu almudo woni kay ko jeynenkoɓe leydi Sénégal gaddani on oɗo subaka hande altine gudditirten ko jeyde las hene way noon e natalla asimi gota on gardiɗo on transition leydi Mali ɓe garti tigui oɗon sommet mo CEDEAO juɓɓinade toto lamorgo leydi Ghana comme Accra ene way noon ɓe garti tigui kanko o asimi gota e ndiɗon leydi Mali ɗi ganduɗa tigui ɗiɗon sanction ngaji ɗi ganduɗa tigui CEDEAO waɗi ɗum e ndiɗon leydi Mali itti ɗum no hannirta ni ɗum tigui woni ko tawte e nder ndeɗon jeyde las jeynenkoɓe le soleil garti tigui kaɗon haala ɓe mbi ko ouf le soulagement sur l'axe Dakar Bamako ganduɗa tigui alkali oɗon jaaha ngara hakkude ɗeɗon leydi lili kono kay ɗiɗon lamorgo ɗiɗi e ndi Sénégal lamorgo ngo Sénégal e ngo Mali alhaali tigui ganduɗa ko oɗon port mo leydi Sénégal ganduɗa tigui transporteur malien nannanta ɗumen ene wayno ɓe gerti hen no hannirta ni ɗin trafic malien 68,2% ɗi ganduɗa kay ko trafic malien nannata ɗum ɗo e port mo Sénégal walla mbiyen ko ɗo tigui port mo Sénégal port autonome de Dakar rewata no hannirta ni hene way noon ma wontu ganduɗa tigui coppal heptude tigui koye men e oɗon alhaali walla mbiyen ko leydi Mali nananno wawa tigui artude to place mum no hannirtani jeyni enquête eɗo subaka arti tigui ganduɗa ko alhaali ɗeɗon diƴƴe ɗe ganduɗa tigui toɓoli teskonoɗo hitande ɓeɗum nde beele ko kulole fayre wonan tigui ɗiɗon ɓeskuli tawateɗe oɗon banlieue dakaroise saabu so tooɓi ko musiba tigui teskete toon kono kay ko caɗele tigui ganduɗa kay woni ko tawete ɗiɗon ɓeskuli ɓe mbi ko la peur bleue e wiide tigui kamɓe jeynenkoɓe enquête on météo noon ganduɗa ko tentini wonde de toɓoli kewɗi ma jippo e lamorgo ngo beele de wawa tigui wawata telɓinde ɗeɗon golle kono kay wawata addude kulele fayre ɗiɗon ɓesgule tigui taweteɗe to diwan mo Kour Massar kono e wiide jeynenkoɓe enquête ene wayno ɗeɗon golle ɗe ganduɗa tigui laamu leydi Sénégal juɓɓinin toon beele artirde jamma kono kay wawa tigui ɗeɗon diƴƴi toɓoli hay so tooɓi mbawata tigui tampinde ɗiɗon ɓesguli tawteɗe ɗon noon saabu ɗeɗon golle noon ene jarano hannit ni yettima capanɗe jeetati walla capanɗe jeetati joyyi kala temedere jiɗɗa manam 80-85% ɗi ganduɗa tigui ɗeɗon golle no jarit ni walla mbiyen enen jokki no hannit ni Pikine Thiaroye Kawo Jamma Guene e oɗon banlieue kala ene sous menace oɗon pluviométrie forte pluviométrie mo ganduɗa tigui tinti ɗum ko on bulletin mo ANACIM agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie jayde les échos ene wayno no Amadou Moussa an ceernam he wiide olel e nder olel garti tigui oɗon saccage mo lycée Ousmane Sembène toto yofo taw kay ko sukaɓe mbaɗi toon gueɗe kantorelde nadde ɗen oɗon sala ganduɗa kay ene ceehe defte kono kay ene keela table bawuji ene wayno noon gote mabɓe ganduɗa tigui fawama junggo ene juuɗe dadiɓe oɗo saaha taw kay ko suko jaroye duuɓi mo sappo e jeetati kono ɗum ko kay goɗɗo gonɗo e nder dombirɗo ko ono ganduɗa tigui jeeɗo e oɗon mouvement walla mbiyen goomu anda samma jikeno wiyete ko Cheikh Oumar Diagne mo ganduɗa tigui ene tawi lebbi tati hande e nder dombirɗo 3 mois taw kay ko jaggo noon kono kay ha joni o suwa ñawede e wiide jeynenkoɓe les échos holko tartini ndeɗon ñawore makko sababu no oɗon dossier makko original o tawte ko toto chambre d' accusation ɗum tigui Cheikh Oumar Diagne ñawaka ha joni vox populi e oɗon fanu dawrugol e natalla on maire mo Médina ganduɗa tigui jeynoɗo opposition hanki kono hande de en tawe takko président Macky Sall wiyete ko Bamba Fall o huuɓi jeygol tigui faade Ousmane Sonko Barthélémy Dias Khalifa Ababacar Sall Bamba Fall wi tigui ganduɗa ko leydi Sénégal sohlani terroriste sohlani tigui gumino fitina e wiidema ko Ousmane Sonko yinno wattude leydi Sénégal comme no Guillaume Soro wonno toto leydi Côte d'Ivoire e wiide makko kanko Bamba Fall Sonko ha joni dogat ko oɗon procès mum e Adji Sarr wiyede mo ganduɗa ko ar procès e mayde makko foti e wiide kanko Bamba Fall Khalifa Sall o wi ko méconnaissable kono kay ɗiɗon koppereji ganduɗa ko laamu leydi Sénégal on Barthélémy Dias nena jaggo ɗum ene sara ene saka taw kay ɗeɗon koppereji kala liggi ɗum ko sohamel warde ni o puuɗi oɗon keesa 10 milliards koppereji men CFA l'observateur jayni Youssouma Jiguen arti koye ɗeɗon ɗanleɗe ndewal lawol ɗum ko wiyete immigration irrégulière immigration clandestine ɓe mbi ko gongaji e alhaali ɗiɗon chiffre ɓen kala wasɓe pitele mumen ko tawete hen révélation oɗon rapport mo ganduɗa tigui waɗi ɗum ko semestriel mo synthèse silek ɓe garti tigui eɗon filière mo sendu emo kayat ɗo ganduɗa tigui laaɗe kewɗe enen duñir toon o noon waɗama démantele no hanni ni bire gandous rapatriement mo temedere capanɗe jeenayyo e nayyo woni 194 sénégalais e témoignage uji walla mbiyen kongi ɗiɓe cuuti e oɗon alhaali ɗum ne tawi nder ndeɗon jani l'observateur libération so wona scandale tan ko révélation ɓe gatti koye révélation oɗon suka debbo mo ganduɗa ko Sira Dramé walla Sira Diallo walla ko Notoma Diallo foof de ganduɗa tigui Allah yeeru gandal mum saabu ha joni anda ko hol wonden inde makko nde wonnon ndeɗon inde Notoma Diallo premier o wi o wiyatno ko Sira Dramé deuxiéme wi ɓe mbi ko Sira Diallo wona Dramé joni
kadi ɓe mbi ko natoma Diallo ene wayno ha joni ɓe gandani inde oɗon suko debbo kono libération ne jokki tigui oɗon alhaali no hannir ni le profil troublant de la raviseuse de bébé Aïda ganda tigui ɓe garti no wayno troisiéme identité makko oɗon ko adi ganda ko wiyte bébé Aïda e quelques minutes ene wayno oɗon ko adi oɗon enlèvement ene wayno noon tawama ganda ko appel téléphonique e nder téléphone makko taw ko appel étranger o wino ko mawni ko gorko tawtede to leydi Allemagne ko kañum tigui noddimo ene wayno ha joni ala haali oɗon soagas bornage oɗon téléphone makko ene wayno ganda ko mobilité ganda ko oɗon déplacement makko mo ganda tigui waɗi troublé hewɓe kono kay addi fayre oɗon alhaali saabu 25 yaɓanma 25 juin ngal ɗon dawal tigui oɗon déplacé ummade to ganda kay Kër Mbay Fall wonude tigui bébé Aïda e wiide ganda ko hoore makko e nduɗo reedu makko musanno ha joni noon Sira Dramé jaggonoma kono oppirama jungo ɗum tigui woni ko namdi jaynekoɓe libération holko oppimo kono kay holko saabi o loske laaɓani o oppite ɗum ko namdal ɓe mbaɗi Diané Le Quotidien yilli ko oɗon président mo Casa Sport wiyete ko Seydou Sané ɓene wayno noon ɓe mbi ko ala ko mogui e nde ɗon jonde nde ɓe mbadde makko clé de la réussite mo Casa Sport e nde hitande 2022 ƴettuɗo oɗon coupe du Sénégal kono kadi ƴettuɗo oɗon championnat du Sénégal les académies de foot et le football sénégalais foof noon o suuti en konngui e ko andi en wasde adde Ousmane Sonko to stade ene wayno ganduɗa tigui Dianékoɓe Le Quotidien Madiambal Diagne namdi moom waddi hen yiyande makko approvisionnement ganduɗa kay dimarché la tabaski loin d'être belle ene wayno noon ɓe mbi ko ganduɗa kay nde ɗon julde taske so tawi tigui ko jawɗi wona hunde ngakkude saabu tigui ko demande o ɓurti ɗon no hannitini ɗum tigui woni ko tawte nde ɗon Diané Madiambal Diagne histat noon sen jeehe wiide ko kay tigui dardamal e natal makko El Tactico l'entraîneur du Sénégal Aliou Cissé ɓe mbi ko a-t-il obtenu gain de cause beele heeɓi ko yinno saabu tigui oɗon coupe d'Afrique des nations riwtama ponnoɗo yuɓinede 2023 wattama 2024 beele tigui Aliou Cissé ma wawa wadde préparé oɗon coupe du monde to Qatar ɗum tigui woni ko ñamdi ɓeɗon Dianéyankoɓe stade oɗo subaka ɓe gati tigui natal on capitaine des Lions wiyete tigui ko Kalidou Koulibaly e transfert makko to Barcelone Jean Laporta onon président suuti hen konngui kono kay arti hen no hannitini ya bandira musidɓe tedduɓe ɗum wonno ko siifa e kelle gadane jaydi leydi Sénégal e oɗo subaka ganda tigui altine nayi en gartat tigui ha joni e ɗum koɓe e ganduɗa tigui namdal ngal mannoɗen faade mabɓe e ko yowiti ɗum ko wiyete namdal faade mabɓe Ousmane Sonko beele soɓe ɓattinoma Ousmane Sonko hol conseil ɓe kokkata oɗon dawrenke leydi Sénégal holkoɓe kokkaramo holkoɓe mbasiroma holko mbajoroma on wiyete ko Hammel Malo addi hen yenne mum ene wayno o wi ko wiire Ousmane Sonko yo wad démissionné kala poste de responsabilité ɗo e nder leydi Sénégal yaade wadde laave honneur mum e yesso tribunal ene wayno ko ɗum tigui woni ko waɗata conseiller Ousmane Sonko kanko Hammel Malo wa goɗɗo cuuɗen ko wiyete ko Akon Sy o wi kanko yiyande makko opposant particulièrement Ousmane Sonko yo miijo ganduɗa kay ko exemple oɗon patrie leydi Sénégal cadre éducation et conservation Ousmane Sonko yo wa reconnaître façon patriotique ene wayno ganduɗa tigui ndiɗo leydi Sénégal hormo ɗum no hannirti hormo oɗon nation citoyenne éducation citoyenne segmenté mo leydi Sénégal ene wayno noon woni ko arti kanko Akon Sy jiggo haysata jiggo bandiraɗo debbo tawte to dowlaji nimtude États-Unis o arti tigui ganduɗa koye alhaali Ousmane Sonko e waji o wi so hawni gonga ene wayno o wi ko kanko wasito Ousmane Sonko so tawi ko jiɗɗo ardade ndiɗo leydi Sénégal yo tinno hormo kuule leydi ndi o yaara haqqilantagal o hetto hilifaɓe diine ɓe te o faama koɓe kalata ko ene wayno ɗum woni ko wasu makko faade Ousmane Sonko kanko jiggo beele Ousmane Sonko manana hetto tigui ɓeɗon halifaɓe diine Harouna Camara goɗɗo gaddude hen yiyande mum o wi ko Sonko laamu wona dole omo yiiɗi laamu kono o wawa dartude ɗum mbaɗowo ganduɗa kaya massage wawa wonde président Sénégal e wiide makko kanko Harouna Camara en beltanimomo foof emani fo e yiyande mum Yaya Ndiaye kañum ne addi yiyande mum o wi ko kanko de so tawi o telde Ousmane Sonko woni kamɓe ɗiɗo teeɗa teeɗa ko waɗi foof o famminamo ganduɗa ko wiyamo yo wallu hono ono yo waaru seesa walla mbiyanna yo waylu holno tigui wiyamo yo waylu hono o waɗirta politique ni yo accu ganduɗa ko konnguri e noddoji fitina bawɗi ganduɗa kay ko huude leydi goo ɗiɗaɓol ngal o wiya ko Sonko accu noddude ganduɗa ko cukaku e musibbaji nder leydi ndi troisiéme point o wiya ko Sonko andu ko kalko Allah lamminta so welama laamoto mo kanko lamminta mo wela o lammina mo welira o lamminira no welira e wiide makko kanko Yaya Ndiaye ko ngi makko faade Ousmane Sonko so Allah jolaka laamoɗa hay sinno ganduɗa kay a rendini peeje aduna ɗe kala a laamota ko donc yaaru seese hatta yettade ette ko noon force okkirta haydara nde won noon yo Allah hokku ganduɗa kay ko haqqillaji paamoji
woni kongi makko ɗi suutat faade Ousmane Sonko kanko Yaya Ndiaya goɗɗo gaddude hen kongi mum ko Mamadou Gollo ko gorko mo Sinthiou Bambe o wi ko ganda ko Ousmane Sonko yo dartu e ganda kay ndara e président Macky Sall 2009 2010 hay 2011 walla ndala président mo leydi France woni Emmanuel Macron no ardi ni Macky Sall ko hen rewi yo yaare sese ha heɓa ganda ko yidno komi ganda kay hokkumo yeru e 2011 Idrissa Seck no ardi e no moƴƴani Ousmane Sonko aussi ko noon so renaki o berdat ko heewi laamu ko jaam funti laami ɓuri felli laami wiide makko kanko Mamadou Gollo ko en beltinimomo no hannitiniya goɗɗo gaddude hen yande mum wiyete ko Amadou Diop o wi ko jarama o arti o yo wiyata Ousmane Sonko kanko sotelde mum ko yo andu aduna mo gonɗen hannde o so neɗɗo yiiɗi laamade fodirta ko ganda ko fuɗɗorta ko haare nde won noon haare ko sooño e wiide makko kanko Amadou Diop banda musibite ɗum ɗum wonno ko ƴettuɗen e commentaire uji ganda tigi ɓen garti e golɗon jabagol ngol mbaɗen hande noon ha joni en gartaɗo oɗon fannu dawrugol e ganda ko ɗiɗon konguiɗi suuti ɗum Bamba Fall ene wayno el haali président Macky Sall ene wayno ganda tigi o suuti ɗum no handi ɗo to telɓini ɓesgu Sénégal walla mbiyen goto foof to ronki andude positionnement mum saabu président de la République laɓɓinani ɗum pour l'instant e so tawi ne waɗa ganda tigi on 3e mandat walla ala ko 2e mandat walla 3e mandat ko kamɓe gandi nde wonnoon en kumpita e oɗon fanno justice président Macky Sall so tawi ne ya 2024 walla yara no mbawɗen fammina bandiraɓe ene wayno ha Bamba Fall kañum suuri hen e wiide président Macky Sall ene wawi ganduɗa tigi dartude laamu ene wawi arditade leydi Sénégal lawol joyɓol o wi ko kanko mo wota soutenir président Macky Sall gam yo ardita ndiɗo leydi Sénégal duuɓi joyyi paaɗi arde 2024 faade 2029 e wiide makko kanko Bamba Fall beele ko 2e mandat walla 3e mandat ko kamɓe gandi kamɓe humpitiɓe oɗon fanno justice o wi ganda ko mabɓe mbat obligé président Macky Sall mabɓe poursu ɗum ha ganda ko waɗa brigué un 2e quinquennat e wiide makko 2e quinquennat ko 2e quinquennat wonata saabu premier quinquennat o ɓenni ene premier quinquennat ko hen tigui gonɗen ko 2024 gasara saabu oto mandat komo 7 ans wonno oɗo mandat komo 5 ans 2e mandat mo 5 ans e wiide makko kanko Bamba Fall beele enen namdoto e bandiraɓe beele Bamba Fall omo jogui ganduɗa tigi omo jogui ganduɗa ko dalilu haalde ɗum en tant que ganduɗa ko o garɗo e président Macky Sall ko ɓoyani e gonnoɗo opposant ɗum ko namdal gaddal namdal ɗiɗemal ngal beele onon bandiraɓe ko wadde brigué ganduɗa ko on 2e quinquennat walla mbiyen 2e mandat de 5 ans président Macky Sall ko ɓuural e ɓeɓe ɓesgu leydi Sénégal ɗum ko namdal beele omo jogui ngal ɗon coppal ɗum ko namgal beele umminta fitine leydi nde ɗum ko namdal nande ɗeɗon faade moon bandira musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw habrede Pindi TV beele omo jogui oɗon possibilité beele ko ɓuural leydi Sénégal beele ma leydi Sénégal jaab beele ɓesgol ɗima kormo ɗum sa wonino an holko mbajorɗa président Macky Sall so tawi o ƴetti ngal ɗon pellital walla holko mbajorɗa Bamba Fall e ɗiɗon konguiɗe suuti bandira musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ɗum tigui wonno komin gaddanoɗon subaka yallah hokku en yiide subaka yen ñalle jaam bolliktira tous.